S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps, amis chers téléspectateurs de la Piindi TV. On calminama on juurama ko dañi tigi weltare huccude mon no mi wodde kala sahay actu wono kam joni actu people et émission MIIN E MON ɗo e Piindi TV en garti huccude mon none caméra o Djiby Dieng mon frère no takkimi noon artiste mo ganduɗa peut être onon paɗannomo no fewi émission MIIN E MON mi wimon émission MIIN E MON ko émission mo ganduɗa ko noon sukaɓe on non jeune ji onon ɓe ganduɗa koye lawol gonɗon onon tigui jiiɗi émission o saabi noon mon jiiɗo kala artiste kadi mon jiiɗo ɓe ganduɗa peut être on meeɗa yiiɗi men so weeli jomiraɗo frère oui mi salminima ça va jontaɗo a jawi kam jontaɗo kon ah oui mboɗo andi ka jontaɗo no jaɓiɗa kam jontaɗo no jaɓiɗa kam jontaɗo mo darma ranke andi ka jontaɗo tigi o waɗi déplacé o ha to ganduɗa to woni to Kaolack o ari gam wadde émission MIIN E MON oɗon gandi ɗum kadi weeɓani eɗen gandi Kaolack wona ɗo Dakar no woɗɗi kono o wi noon ko émission no jarnima ɗum o wonde staff makko machallah bacca ari e wadduɓe bon après min inde totton kam kamɓe foof machallah aɓen ɗo garde makko mane gummiɗa Kaolack Kaolack ko gummimi toon presque ko lundi gummimi toon ganduɗa Kaolack garmi ɗo te ala ko adduma so wona émission o voilà so jonta ɗum noddima tan kay noto tigui rigui on nani ko wi so tawi ko jonta noddi tan o notto machallah merci beaucoup ɗum noon en mbiyan dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe wonɓe nder leydi e caggal leydi kala salminama fonki leñol no fonno jeeyede émission ne tewno noon ko contre temps mais mo ara émission ngaji goɗɗi so weeli jomiraɗo wiide bandiraɓe inchallah ko joni wonata Ali Fall min ƴeewoyama haade nden festival culture métis to ganduɗa to wonti Mauritanie actuellement nana waɗi prépare no fewi 4 novembre mon jii ko heewi inchallah ko wona ɗum ko kadi mbiɗa holma Mauritanie a yahan no Djiby Dieng joni mi wawa nanggude mo hay somi yiiɗi joɗaɗo jorta ko wiir min jaa ala probléme advise ummima to Mante la Jolie avec non concert makko mo ganduɗa machallah konko miya guife ɓe mbaɗi toon ko yiyaji ɓe wiyata ko dop machallah ɗum noon o mo ganduɗa woni NDB mo konkam waɗi clash kala ko ganduɗa woni artiste walla rappeur Mauritanie ala mo acci kamɓe fof waɗi clash ɗum noon oɗon mbawi hebde ko ganduɗa ko woni son e par YouTube ko wona ɗum ko Wizabi Barrayal avec Dio et woɗɓe ɓe ganduɗa ko des rappeurs machallah oɗon mbawi dañde ɗum to ganduɗa to woni to YouTube e page makko machallah eɗen gandi talent nane makko kono kadi wawde nane makko yidde nane makko kono kadi avenir kewɗo machallah nane makko Barrayal ko watta signifie ko no heewi Barrayal kadi ko wayto ko no heewi oɗon mbawi yewde ɗum to ganduɗa to woni to YouTube hande nden tan min jahto Ali Fall min gartama wadde présenté invité o mbawen kadi yañude question ngaji nde tawno ko foti haalde ko hande ne heewi ko noon tigui machallah artiste men hande waɗi déplacé ko ha to ganduɗa to woni to moy to ganduɗa to woni to Kaolack gam arde ɗo e Dakar ala ko addima so wona émission MIIN E MON o innitirto ko King Fouta noon de son vrai nom Hamidou Ba jeeyam ko ganduɗa won to Dumga Rindiaw ɗum noon to toon tigui o jeeya konko noon Hamidou Ba ko artiste rappeur chanteur membre et groupe MHK MHK ko MHK so mi wiide MHK ɗum tahi guinmi tan yo yawmanmi MHK c'est ça nahi en on noon inde koto signifie ko no heewi kono mbawmi haalde tan no waɗi membre comme o mo ganduɗa woni Mamzo e Ham e konko King Fouta ɓe mbaɗi débuté ko ganduɗa ko woni carrière mabɓe ko en 2017 2018 bon j'étais pas sérieux du tout mais en 2020 ɓe puɗɗima wadde projet Grèce e ko heewi maɓe garoy hen inchallah première mixé mabɓe ɓe jaltini ɗum avec 4 titres ko ganduɗa ko no woni son uji mabɓe no
teske hen ko ganda ko woni min e ma komi diwowo komi diwowo komi diwowo mais ka titre ɗi ɗon premier projet o wona e ɗiɗo soŋuji de c'est vrai ouais. Komi diwowo bon koye soŋuji ma garmi komi diwowo komi diwowo min e ma tigi ha joni e soŋuji aduna no hen jeeya e ko ganda ko woni Fouta mama e jar soŋuji ne kewi kono kami nokkude hen settan gam bandiraɓe paama wonde sukaɓe wonko liggi e ɗum noon mamin gara e question ngaji kewɗi gandama hande bandiraɓe ne paɗi ɗum no fewi kono kam premier question o wonata fewde o mo ganduɗa woni King Fouta pourquoi King ko hunde nde guindirmi horam eyo presque nde puɗɗoromiram nde eyo somin gummotono to duɗal jangde on copain am goto toujours mbo waɗa freestyle uji e lawol ni somin garta min jetto galle somin tan o wiyami toujours que a wallay ka King eyi o wiyami wallay ka King eyi taw komi melomane o sahangol noon nde yeehi noon ha mboɗo fuɗɗo nadde rap inde nde no wiratami wallay ka King ko kanko ham joni noon ni woni gaddumi King o dentimi ɗum e Fouta to jeyɗen ɗo eyi mbimi horam King Fouta woni King Fouta ouais mbimi horam King Fouta he inde nde ko pikka en même temps eyi non mais wawa wonde King Fouta par ce que Fouta kam hande ko filet toon ko no heewi min de mi sukaɓe talentueux sukaɓe waɓe sukaɓe ganduɗa machallah question ngaji maaroy concurrent ɗi classe uji ɗi fo maaroy kono wawa wonde King Fouta noon boya hey reno Fouta foof no fotiri min Fouta foof woni King so tawi kadi mi yeewi ɗum kadi naddamo walla dumgori jo wonɗa King non dumgori jo mi waɗani rab dunga en fait min ko mondo umminiyam kono kam komi King Fouta quoi ok ouais tigi holto ham e Mamzo woni machallah ham e Mamzo e ɓeno Fouta eyi Mamzo noon mato waɗani disponible ko ɗum taki o arani ene hanno ara kam o tawtore eyi big noon kañum nan kadi Fouta kañum kono actuellement o rappani kanko woppi holko saabi ɗum saabi ɗum ko jinnaɓe makko gona yadunoɓe hen kanko no o wi hankkadi kanko jinnaɓe makko jaadani o woppi holko jinnaɓe jinno o waɗa jinnaɓe mato ɓurno yidde tan ko jangga dal ɗum tan eyyi kanko noon o noddi min nde woppare nde ni kam wona e welede makko nde wona e welede makko kono o noddi min tan o joƴƴini min o woppi kadi minenne kadi aussi hay minen koye amen muusi amen ni kono noon kadi kono mone estafé omo liggodo e amen eyyi no min jiɗɗiri ni kala to min jaaromo déplacé actuellement holko watta konko actuellement o mona kadi Fouta ko dañƴo bang makko omo fadi ha waɗi orienté o ara Dakar o jangga ok bon King puɗɗiɗa rap ko en 2017 comment ça a été et holko wonno poussé e ko ganda ko woni musique ay musique ko hunde ni jinnomi bilmo won suka eyyi min kam cuha kam ko kala ganduɗo mi ko musique tan ɓurmi yarude way joni noon nde yeehi ha woni instant goto kadi ne mboɗo fuɗɗo annodirde e ganam goto woni Mamzo eyyi kanko no ko vrai meloman to jarama ɗo mi salminima ɗo passage ganam moƴƴo machallah min gurdumi ɗiɗo dumunnaji foof meeɗa yiide mum probléme goto voilà ko oɗon joni noon nde jiidirmi makko taw min mbo woni melaw man e nder majjum kanko no omo yiɗi rabde quoi min kawri e nder hen tan min kawrini tan min dappi ko 2017 noon affaire o fuɗɗi mais 2017 affaire ko ni tan fijirde wonno quoi mais ko 2018 affaire o min mbaɗi ɗum gueɗɗe au sérieux quoi eyyi ko 2018 ok nden tawolon jangga école Mamzo non ko on saha mi janggono mais Mamzo kañum kanko ko ɓurano Mamzo meeɗa Mamzo wiye janggoye ɓina ɓurana yahana rewa he yes fine good yes non onon ɗum tawi paraji jawata mbaɗon rap an Mamzo wiye janggoye ɓurana an janggoye école potto onon mbaɗa rap mais pourquoi histoire holko woni histoire sukaɓe fuutankoɓe e rap tellement aɓe jiiɗi ɗum te aɓe jogui talent holko addi ɗum holko no mbawmi wirde yidde nde holto ummoriri mon dal yidde nde ko question jaaju noon ko question jaaju kay mais yidde nde tan ko to jeera ɗo hunde fof neɗɗo fof ne jogui tan ganduɗa hoorema ko lowre e ɓernde mum eyyi so lowama e ɓernde ma tan hankkadi ne a waɗa ɗum décidé wadde passion ma voilà ko ɗum ɗon kadi yenti hen min mi anda goɗɗo kam kono min kam
rap kam finiran lowa e bernam tan dal e tan hankadi no battumi dum passion tellement kam ko dum wonde do mum OK en 2020 en 2020 ko don non hankadi ne pellini mi tigi hore non kadi aussi kadi mon frère am goro mo gondumi kala go machallah kadi baddumi respecté vraiment ko miñam min jiid yuma e baba e banmo mi manager am e der hen kadi aussi min gaddi projet goto biyetedo hutor haqqille ma min gaddi projet biyetedo hutor haqqille ma mais malgré covid 19 projet min kebani hen revenu ko min kebani revenu wallahi OK bon ala wala no concert wuro mon gure godde wala way gure godde mi hebi tournude yalal be mi hebi tournude yalal be 2019 ay jami yalal be kambe ne be mbadi kam teddungal ganda hore ma mum wawa yijide vraiment e der majjum kadi e jimi public e ididi susnude mi hankadine gemo quoi vraiment e 2000 woni 2000 dum do no werno 2020 de jaltimi projet onde mi dañino contrat jolul mais presque be parani minen kadi ko ni woni gilden non kam min kaldani hal contrat e minen lawol he randi go quoi OK parents est-ce que début no bala musique oui au début affaire moussi trop aussi parce que parents ji di kadi aussi ko lambe kadi awawa wiide ado wada hunde ran so be jaadane kadi a wira ado fundire mabbe kono mi hebtan funtundirde mabbe oui mi hebtan funtundirde mabbe kadi parents mawdo ko do woni nder Dakar kanyum burani wondude amen dal e ko jinnado debbo mo gondumo on kam en heewi pinal machallah wona pour nde ko jinnado kanyum ene faami kam o faami kam kanko no wiyer ko suko yidi fof e so tawi ittata ndimago mudum tan ene wawi wonde hen minen kay ko dum tan kany hanni kadi jeya ko susni kam e kono debi musi sede so bod wadanno bod suudo e mais joni kam mi natti suudade OK à part musique hol ko batta e mi liggoto do Kaolack do mi liggoto liggoto e bon liggeyo e musique o est ce que no wawi yadude watama ala ko bonnantuma adandi aduna ko il faut ran jogoda emploi du temps ma ko il faut jogoda emploi du temps woni holdum haysko bandiyagal ne jogane emploi du temps oui haysko bandiyagal ay bon mi so tawi hankadi ni mbo watti haqqille liggeyo rabo non mi fawduma côté oui mais so tawi kadi hankadi mi arti game ho kadi liggeyo kadi mi fawduma côté ko non badem ko non badde mi liggeyo OK bon endi o mo ganda woni Bacca oui bon en wadi o mo jogi kadi surno goddo MG Bacca bon no wonit frère ma o wona sahid mamzo o wona ménageur mam dum kam jilli affaire da no jafir ko yama neex la do jakkere ndo no affaire ne hawni sedda o wona frère ma wona sahid mamzo wonta kadi ménageur mam mais affaire ne hawni sedda en jera Bacce ko min heccum kono Bacce idi hem hedade rap OK adani min kedorno mi ko bamalen Abou Djouba ay Bacce idi hem hedade rap quoi jonon nde pelli mi nadde rap de non hankadi ne jimi kanko adan neddo orma ƴettu ménageur pour o sigil maran biya dum wada ménageur wala jardi non dum jilli dum non dum no jillano est ce qu'on ƴettiri mo talent moko wala wawde moko est ce que wona ƴettira tan parce que frère ma on gala goddo lemti ton badon dum ton wala no Bacce hande ro wondo so wadi mo libéré o nati wonde ménageur goddon way rapport goddon way aranden sérieux kala mami wona tia parce que min adande min to ko wonen hemen wonen men tan ay ar label ar sada forho mais fof ko kanko golloro min hay darami gollay kala ko jida em haskane fewni walla kene fewji fof ko kanko wuri ko juude makko quoi mina mbar yettamo no fewi non ko miñiraado mo ganduda darido no fewi wona seeda sa darini ham darde ganduda hon ma min hoore mi wa darna don hoore min hoore voilà émission o kam tampini ko hen no fewi tout le temps appel machallah ko no wiye merci beaucoup ko wana dum ko hol gondo idole ma e musique Sa Majesté Roi MC on badmi idolam quoi ay Roi MC an kam Roi MC nak sama waji
roi hem suka ben dinmaade machallah ah ko gollide non roi MC liggé ko dum woni halka ko Non. barodi kadi ah ko barodi vraiment min hay actuellement ko dappami do ngenden donc Eric woni ari do wi roi hem woni idol makko anne ari a wi roi hem woni idol ma non no heewi da rewbe do wi be roi hem woni idol ma ay affaire ko non parce que ça yi neddo yimbe jettima battima idol tan ka référence a wadani gedde nefnide eyi kadi minen min jida wadde gedde nefnide eyi so tawi ad jetti neddo ganda horma pewnudo lawol e ngol gonda eyi sada watti dum darogal tan bo sikka tampara ko way bo sikka tampara kam dum tawi bammo kadi yenten royam sika ko bernde me tan do dum ndeysaan sama gesté ko bernde me tan do yalla yidimo dum non roi mi salminima no fewi on ko frère ko sihil ko fof machallah ko neddo aussi tedduno no fewi dum non layla won ko dimmi do wadde de kono mala jeew tan dum ga rinjaw jeeda dum ga wuro alpha artiste gondo to no ganda ñinde fof koy hare gondo pour huldum min artiste gor nan wural fa mo baddami hare ala artiste gor nan wural fa kay mo jewri dammi normal mo jewtida ay gaynam kono mo baddami hare ni ala on woday relation ma e amzo boss ko relation ay entre frères et amis vraiment amzo boss min gandodir ko 2016 on saha mbodo jang kanko no mo jangom ari wura amen ko don min gandodir minen jadar jammaji nyalaw fof minen jadar min certara e presque ko cilagal ngal e adi rabo hadi min rappude hadumo rappude fof ko do min baddu ende nder hen kanko am idi am nadde gede he e minen nami hen ko sakket kono hande kam so min kalda min kaldra pour ko mi rapport wala ko rapport min kaldra dina frère ko min kaldra ko entre frère am no mbadume baccini presque no mbadume makko ko way don tigi calmitumi ménage mo salminima ko de passage ko li o salminama no fewi ngarten ha joni e question ngaji men biida ko hakkunde ma e Amzo Boss ala problème wona tout va bien oron gone jammam biida kadi ala goto rapport mo ganduɗa on bas de classe. Oui, mon frère. Ça va, comment tu vas? Tu masses ton... émission Piindi TV. Ah, ok, c'est vrai. Tu masses ton argent. Allô? Allô, oui. Tu masses ton argent. Argent? Voilà. Ah, Mamadou Wave, Inch'Allah. Ça va? À l'en direct actuellement et Piindi TV. Et bon, mon artiste mo jinno mam tettude amin do émission direct ko surprise man ma min namdaki mani abima parce que onon hakkude men nati wonde abi ko bela mbadan mi onon mbada accepter oui c'est ça ala andi groupe MHK si mbarandi be holko woni relation man bon personnellement min jordiray on jotindira min jordiray en contact mais bi andi bi comme avec tout le temps mais soma bannoda o king zero give there soma bannoda kim zero no hol jeednu king zero jey so ko bino ayi so mo da king zero après jey so ko bino fami tetuma king fouta ok Salut mon bro. Yeah frère, c'est comment? Ça va? Ça va Axel? Mbada tambere. Ça va machallah, naka jobo? Ay ko modo min badde hen. On a projet avance normal. Ay min badde hen seede sen gemu. Alhamdulillah, on est là pour. Mbadon tambere kam. Ça va docteur. Mi salmini mi wayri nandem. Ouais, je suis là, victime fait gros. Alhamdulillah. Bonne chance pour le reste. Merci mon frère. Ndeno fa quoi, on dirait mon accès du junior. Non kango ko dum problème ko jiddo rininde mende vraiment wuji do rininde men. Non mais ça va aller inchallah. Eh jajof zer salmi. Ok. On belliti force non? Kono bajindo kala suji ha? Belliti fi habna ko ka badu non même pas. Odo zone no en banno. Odo zone
wona o zone franchement pour être honnête mais ayda min mala ligere ma ko non batton mais j'espère ça va oui wallahi ça va tout va bien tout se passe bien ça va machallah alhamdulillah ala arsa na ma khalis parce madame bir ma inchallah ko bata prépare actuellement bon pour mes projets qui libo dans ça et projet ko dum ira halal mum daw pour l'instant il faut ngeen vira kama parmi alam OK pas de souci inchallah après on s'appelle inchallah frère inchallah OK merci ti relation ma e Gimzer o hali ha pari min jotondirande o hali ha pari wona jotondirbe Gimzer ko mbodo nanam omo nani mi tan e kadi aussi ene hawni gura men goddodirani kono min jotondirani dal min jotondirani OK kono soma on badindo son wona o zone hol jenal son do wona o zone ko ɗum ɗo ko clash mo ganduɗa hoorema sa wi mo wona o zone kam wona Gimzer ɓuɓɓa goto haaldere eyyi sa wiyama ko wona o zone kam yimɓe fof ma to majjani kon so puisque kamɓe ko koɗɗo ɗon fof kaldemi eyyi kadi jiiɗo hen hoore mum fof ko kañum ko ɗum tan jiiɗa an jiiɗo hen hoore mum fof ko kañum tigui kanko so yiyen hoore mum kadi ko kanko eyyi kon c'est bon et son ma maman o holko addani mon inspiration wadde on son mama ko ɗum ɗo no wiyatno koye nder projet amen oye wonno e Mamzo Aw kanko goto waɗi son ni presque kono ko minen kam soma ko kanko somam kono no pamirami tan kanko waɗen ɗo ɓurani nedade e jinnaɗo makko e ko mam makko wona mamma ko mama mamma ko wonduno ala fof ko waɗantamo haw bewi hen ko kanko ko bewɗo joni noon e nder majjum noon e nder projet amen o yimi hen son mamma OK aduna son aduna son aduna baɗum holɗum bon on mbaɗi son aduna way adunaey son aɗa andi koye adunaji ɗi hande no wonirani eyyi hande aɗa wawi windude texte aɗa wawi yimde tawa windani texte par ce que hande sa yi jamanu no yaari ni rek vraiment aɗa wawi joɗade hande mbawi joddade ɗo walla exemple mi joddoɗo e neɗɗo goto a faami jikku makko no wayni mboɗo wawi ƴettude hen tan texte taw mi windani a faami mi yima ko noon min dardi aduna no wayni tan ɗum tan addimi inspiration min jiimi aduna non tan kewɗen son ɗo gatten wona oɗo jour Et moi, Sky, toujours dans la classe des anges. To ma bim tourne pas un âge, hono ni yaz. Ma dogir patin baro, wol min bada différence. Heureusement, comme tono, avenir au guille de vie. Isa de kirtikami, iyata wada hebi. Mi konkiram yo yawno wara hankadimi hebi. Akunda me odo jaune, onono wana devi. Heureusement, comme tono, carrière guille de vie. Isa de kirtikami, iyata wada hebi. Mi konkiram yo yawno wara hankadimi hebi. Nsene welne meto, o jaune commune lami. Atumi hokabe bagage, être unique clash. Ma rendi célèbre, mami windu chaka dégage. Soutien, encouragement, mon fond percer les ténèbres. D'où mon appellation, King Fouta entourage unique membre. Visé mytho, wati chali milela décembre. Gagnant nos demi-job, inda jungo, on est ensemble. Modoga latte, bonne pas mi gagne le meti hapte. Serani uma de jonde, ennemi sali kwa jabde. Neda joda de bubri hande yiti bolondi umri. Mi yito ganyo sufri taga gido yoni ngamri. Kunguri hamine to sireno farabuji nyabri. La mungu wanana tanka milela ke gabri. Talate pasi futa dumdo wona mino habri. Wona ponte kabaru helpe mabe alanjabri. Sans ma ko emo haska ko nyawata ko mi jafri. Sene wela ne meta ozon ko mina lami. Heureusement ko tono do avenir o gile debi. Isa de kirtikami iyata wada hebi. Me konkiram yo yawno wara akademi hepi. Akunda me odo jaune nono wana devi. Malgré les férences des motos de courage. Et moi Sky toujours dans la classe des anges. To ma bim tourne pas na jo hoy noni yaz. Ma dogir patam paro wol min bada différence. Ko
Kongol monyani lode soyno larwana pular Emo hasa ko kode sarapani jodo dar Mi aino tako bode inside susi ar Hakunda mi game meda wande parazar Abernde so henyi malato jawa kere To benirno mi fere bello fe bakere Rep wawa sans di wan tanka yaltani pantere Sun jiddi haptade mi foko mbadi yon habere No mi umana higete foko vite Wana fita de bete kotala oki music se Ne jaye hakili gede so inspiration ne witte Ala isago puido luke rabo wana wopi joke Join the hepande bande jofar ngam fide mi gal Ala ko kwane waido sava isa will need them gal Mi kagrite mi ko hore wana ko be petal Mo ala do na fore Orse te take dental Wonko charmi rami public ko wana yonu de jabal Wina mauna tapal yo andu to fota koyngal Min ko mi dente tedo mi joga gi sede gandal Suñu succès dafa yaga yidi berde mabe kuba Doko job dega degel subaka hananye muta To jim dam pele tete hejani wori suka Esa fambodo yeta golle mabe Tigi wana odo zone holbe joptene so wana o zone wana o zone de kam ko classe mo minnu mini zone mono fof bido kono zone de zone mono no adandi affaire ko ne wadi ko buro jofade tan adandi neddo rien n'est fait par hasard tan bada hunde quoi voilà won ko taki parce que woni mo noddunda do joni won classe goto mo winduno o wadi dum e dum don minene ene jeexen ko tege windu dum mais wona kankoran wonbe ladan ko wonbe der mais wona kankoran eyi ko wona o zone comme so wiya wona o zone tan ko rappuji bon piguji jehi arti dum hoccare dum homno do téléphone to non kaldo mbaddo affaire de sehila non adandi wona affaire de sehila arti wona affaire de sehila kadi aussi a hokkata am téléphone mi jettop watta dum kay voilà wona affaire de sehila mi badani affaire de sehila kadi min hay numéro mo wala numéro makko mala beddi min jottondirani son galti do mon kebndir numéro ji inchallah mi MIIN E MON ko extrait projet way boddumi dum koy gahan goto ni wi umisko kana o jiato wura min wi dumgari jaw kono ko do bur wonde no Dakar konko rab galsen wodarni ko wolo fuyima ko on baddumi fitrimo jonnon nde badmi dum de ha pari pour yimbe aden wadi no rar e game habburti jonnon pour yimbe paam bodu men ha joni gaddanmi be minima voilà gaddanmi be minima waji be gandi kam won ko wona e dow mun kay aussi ko dum don tagi bindube minima ti kedden son garten bayen udin to taw rek so gassi So berde welti matan fitandu bewa presentam jinabe magili gonga mbama mi wino mako yonti fone weba bewli tam hajuji mami mitama tambawda yari fomma serina oram misusaye e wende woto wo pam gilli mbawi mbire mbadi kala min ka weli mi sajabi ka wela andu gilli di ngoni koy weyo ina hefto hen kala gurdo aidina dum nyamdo yardo ando ka hen wonde nedo nyana fogilla mene beydo dusira dum jammane mijo revo ko baden tourdi mondo minema pari dubai ha wondo minema gurdi lurdi minema am shuri minema hasumbeti minema indari story minema gurdi andeldi minema lamdum jimmi minema sada welti minema bendam bugi manno no jigenu faté be bu jigen bu ñuul wala xé ma jël dugalat ma jigéju mbëggel love kay fay so kay dundu da fay neex ni ringu mbëjé fay damu metti wona de ji lepp jëna bu yàgg dëgg la lu ñuy dundu neex na I love you baby ya ma dakal bi ya sekriana gis nga sama yoon yow yaay ko ke leeral ci setuma naaj ndax yaa ma
keral bëgguma benn jigéen di nekk sama jabar boo demee ne sa papa man takk naa si sagar yow la tànn pour nga nekk sama yaay doom bay give me your hand baby we gonna fly together wax ma foo bëgg ñu atterrir baby Paris wala Dubai commune ma lourdi commune ma baby I'm sure commune ma Hasumbeti commune ma dream the story commune ma lourdi and beldi commune ma lam dum jinni commune ma sada welti commune ma gandam bubi commune ma lourdi commune ma baby I'm sure commune ma Hasumbeti commune ma dream the story commune ma tigi commune ma so yana wayno ko berne ma gittirda dum de ko bernam kay wal ma ni wonda so no mi mana me gor mi mana so ma gor ko commune ma ko ane holyo min holyon no roman jegir ko min ma pour firti ko min goddo ko na mom de ay jimami ko aduno ta aduno jimami okay ay adani sade winda e idu timtinade hoore makko kono non mi yimanani hooram mi timtini hooram tan kono mi yimanani hooram merci beaucoup wena taw gasire tawdo oui émission dana juuta seeda bacca maluye bacca ni king mi da ko Kaolack récemment en ji Kaolack ko kewno ton ko actualité min gara hen seeda woni debbati gorkoti duppaɗo tono mi nani ko al jeeno wonnoɓe hen subhanallah yegumolol subhanallah warde fittandu ba subhanallah a jeeya hen non jaaga hen serem jaayet o ron fere o wari fere an ko Kaolack gonnoɗa kon ko probléme watta ko fof attinan ɗum min presque Kaolack no mawni de yaaji machallah way legal to waɗi ro min mbo woɗɗi ɗon eyyi min jeerum tan koye TikTok min jahani hay dondi tuppaɗo min jeeya on jiyanɗo eyyi dondi ndi min jeeya kanko ɗo looƴo hoore mo ko haalaami noon tigi no mine temps gassi haalaɓe ha witere holko mbaynoɗa bandiraɓe way mbayno toon bandiraɓe mi salminiɓe mi juurima vraiment kadi ko weltare mawde invitation oɗo weltima no fewi wona seeɗa kadi ko juste wiide bandiraɓe kadi aussi won projet mo gonmi e dow mum biyete demminare hol gonɗo mawla projet biyeteɗo demminare quoi mal namdo balli moro halen wiyani may tarde mawla holko dir relation man mawla mawla grand frère tan grand frère amen tan min nanguirimo goɗɗum min nanguirani mo mawla grand frère amen tan grand frère ko tan ma bude grand frère man jodo wona jam wala mbade mo ko lekkon tewgon hola grand frère keso sukaɓe min ko ɗum kalan mi on ɗum ɗo wanda mo fewani fof haalde mo fewani fof haalde holko woni mawla accir noon tan acciron tan ala eyi ala ka leeram jokki a yaltirta noon holko mawla wonma no mawla haydara waɗani mi juste gandanɗa hoore ma ko game tan eyyi ko game ari tan gasi aussi emin badde kono ko kanko idi kam lance min pikuji minen haydara min ko mais boyo machallah konko omo wawi ko watta ko wawi ay min dem salay ɗum ok wayno bandiraɓe eyyi mi salmini bandiraɓe mi salmini kadi staff o eyyi vraiment kadi ko weltare mawde invitation kadi yanti hen kadi mboɗo jogui projet goto biyeteɗo demminare eyyi yo wajiɓe mbattu hen haqqille no fewi eyyi ko mi salmini kadi aussi kadi Mamzo Aw vraiment nane mi salminima kono joni kadi mi salminiram gongol eyyi ko c'est un frère mo ganduɗa eyyi mo korsimi no fewi eyyi a jarama kadi Allah jarama kadi mi weltima no fewi eyyi mi salmini staff o no fewi staff o vraiment mi salmini ono wiyete Ousmane Sy wiyete oyo Mamadou Ba wala yettode Mamadou Ba eyyi o ko bacca oyo Mamadou Tall Seydou eyyi tigi sayla freestyle bon ni mbaɗɗon kadi rap kon ɗum de min kadi rap on
question mboɗo fadi pardon mi famani holko kewi walla ulluɗi jalti dow min ngami rappelare junggam minen tami mi winoɓe ɗum ɗo wona defi ko liggey jam tan guila debbi savoir faire mbiyami accélère non je préfère aller doucement vrai missionnaire wonta légendaire he a yirat ɗum ɗo guitama wi iller koko umini guerre hebbin dilla tan boyo kilma woto compère wona visionnaire gonɗa koye forsude carrière ma c'est donc digi calminitimi Samba Seck mon ami mon frère mi salmini mi juuri mom no fewi Samba Seck mo ganduɗa machallah mbiyen mom ko gawlo international yara sese haalde sese machallah Bokar Niang c'est mon frère c'est mon ami mi salminimo no fewi wondude mo ganduɗa kadi woni Ibrahima Diallo mi salminimo no fewi et aussi mo ganduɗa woni dendagal bandiraɓe ganduɗa ne batti haqqille ko ganduɗa ko woni émission MIIN E MON Fati Aliou mi salmini mi juurimomo no fewi seydi Sy mi waɗimo goro coucou Fati moƴƴo nenam Kadia Samba Sy joom États-Unis madame Gaye yo Allah waɗne juurde balde e cellal yummun baba chérim mon amour mon bébé mi waɗimo goro coucou machallah yidde nde ha joni ɗon ɗo haydara iwan hen musi salnawani haydara iwan hen ɗum ɗon mi salminimo no fewi Fati Aliou sehilam fof machallah ɗum noon en calmin dennagal bandiraɓe kala yeɓoɓe e hettotoɓe e émission MIIN E MON ɓe ganduɗa guila nanguɗon ha joni on gaccani onon fof on calminama on juurama moftani ha Sénégal France États-Unis Belgique partout Canada hay goto jitaka tawno fan suuɗi goni ko partout onon fof on mbaɗama gor coucou mi waɗi coucou mon ami ma sœur fofam sama loxo deyjoor càmmoñ yeeso e caggal fof kadi cofen gor coucou omon ha to ganduɗa to woni to boggue kadi madame Lo mi salminima mi juurima mi salmini monsieur no fewi e bandiraɓe kala ɗum wonno émission men hannde MIIN E MON min tottamon rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo rewno ɗo ko King Fouta comme no wiiri ni machallah ɗum noon merci Guimzer mon frère kadi tottude disponibilité kadi nadde kadi e nder émission merci aussi staff o fof arnoɓe merci à Djibi Dieng merci beaucoup bandiraɓe jaam fonnangue hirnangue rewe worgo ha prochaine fois inchallah